Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, jangen. A I E O U Ba Bi Be Bo Bu Ab Ib Ep Op Up Bab Bip Bep Bop Bub Bub. Hayde ko ni masirte. Mbaɗa goo ɗiɗi tati. Ɗo wona ɗe gona yeeso, ɗe gona caggal, ɗe lombo. Ɗo ko ba ɗo ko ba ab bab bi ib bip ɗo ko ba, ɗo ko eb beb ɗo ko bo ɗo ko ab, ɗo ko op bob ɗo ko bu ɗo ko ub ɗo ko bub nayde. Ko ni alkulal masirte. Ko jangete fof alkulal jangata ko ni wayata. Joni noon sa yi dental diine TV walla oɗo numéro tan heɓat. Ɗum ɗo jahata tan ko dental diine TV to moftoto. Ɗum ɗo waɗa ɗum ha ekkoto ha ganda ko ni tan ɓawo masirte ari ardi. Ɓawo ni masirte ari ardi nani. Ba bi be bo bu ab ib ep op up bab bep bip bep bop bub on hayide ko ni tan wayi. Ɗo yenne fooɗani ngara pooɗa. Ɗo yenne fooɗani ngara pooɗa. Ɗo yenne fooɗani ngara pooɗa. Wadda faami goo ɗiɗi tati. Ko ni alkulal masirte. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴeewa camoɗon ɗakkoɗa sara makko o holluma ha jiya lawol. Aɗa yamon walluma nodda en e 00221 77 906 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saha jiya wasam men o ngara caggitoɗa. A saggani noon alhamdulillahi bil alamin. On jarama, wassalam.